kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. jam Allah wale mon bedirabe musibbe tedduɓe yeɓi en ko ɓayo Pindi TV tawtaɓe nder johli dunde bawadama caggal calminalo ko jettore en jettiɓen tigui maniɓen mantiɓe téléspectateur Pindi TV wonɓe nder ebo leydi kala fa tabarakallah on garti oɗon ari mo Pindi TV fiɓodirede nde fulɓe addan non kala subaka ko sifa e kala gaɗen jandi leydi Sénégal hande e oɗo subaka kamisa no adorino tigi e ɗiɗon jaydeji ene wayno noon ɓe ɓuuri artude koye ala haali oɗon sécurité alimentaire mo gonɗa tigi ngal dental walla mbiyen oɗon somme bismi ɗum ko Sénégal aɓe tawe ɗo ko wayno 16 ganduɗa tigi ardiɓe hooreɓe leyɗele kañumen kala ene tawe ɗo e nder Dakaru gam kay ndeɗon jonde ƴeɓɓude peeje gam kay ittude heege e nder johli leydi ganduɗa tigi Afrique ko ɗum tigi woni mujiba ndeɗon jonde joni joni jeehen garten piren pacciran kono tigi jeyde adanere leydi Sénégal gendirde wi ko comment nourrir l'Afrique hol peeje peccorde ngam kayya itude ndeɗon heege nder duude Afrique wi non ko ɓeɗon jeyne ko ɓe soleil yadde natal makko kanko le président de l'Union africaine le président en exercice de l'UA ɓe mbi ko Macky liste 4 piliers essentiels en way noon o addi ebboje nayi ɗe ganduɗa tigi so tawi tabitinama ne mbawi tigi cilnede guitta basal walla mbiyen gueɗen heege ummo e nder johli leydi Afrique ɗum ko peeje makko ɗe o addi kanko tigi on gardiɗo kawtalla ɗeɗon leyɗele dentuɗe Afrique l'UA africaine kanko président Macky Sall ene way noon talma ko tawte nder ndeɗon jeyde guendir le soleil ɓe garte makko e mbadi kuptidindiya gaddi on jeyde Sud Quotidien huɗo subaka ɓe gatti oɗon sommet de Dakar sur la souveraineté alimentaire l'Afrique cherche des solutions Macky Sall président de la commission de l'UA o wi ko nourrir l'Afrique est une priorité devenue une urgence ko hunde heñorande fonde tigui ɓeydede taaɓe gam kay yettegal ɗon dawal beele ɗo dunde Afrique kala ganduɗa tigui riwtata ngal ɗon basal riwtata ndeɗon heege taw tawi ene tawe toon haaru nduru ndeɗon fedde walla mbiyen oɗon boña banque africaine de développement woni bat yaltini kene tolno e temme ujunnaje jeegom walla mbiyen 6 000 milliards copareji men CFA woni 10 milliards de dollars gam kay ɗiɗon duuɓi joyi paaɗe arde gam kay riwtude ngal ɗon basal riwtude ndeɗon heede Dakar 2 ene kene wayno 16 chef d'état ne tawe ɗo wi noon ko ɓeɗon jeynen koɓe site quotidien gaddi on jeyne Madiambal Diagne la fin des discours ɓe min ganduɗa tigui ko discours aji kewɗi walla mbiyen cimti kewɗi ɗi ganduɗa kadi kongi ummade ɓen walla mbiyen kunule ɓen hooreɓe leyɗele kamɓe kayya holko ɓe pecciri tigui ganduɗa ko moni kala adda discours mum adda discours e oɗon souveraineté alimentaire sécurité alimentaire kono jeynen koɓe Madiambal Diagne mbi ko heege ngue soit tigui waɗade ɗo walla mbiyen heege ngue soit yaltude dunde Afrique oɗon boñ biteɗo CNCA waɗi prévoir 1 300 000 personnes ganduɗa tigui wuroɓe crise alimentaire ɗo e nder leydi Sénégal wi noon ko nguɗon gomu CNCA Macky Sall wi ko ɗo e dunde Afrique walla mbiyenna ɗo e nder leydi Sénégal ganduɗa tigui ko bonata e ko fodno soñede woni poste récolte o ene wona 40% wadde mbiyen so tawi tigui ganduɗa ko ndiɗon ndemanteri natti bonde ene hasi tigui ganduɗa ko ngal ɗon basal walla mbiyen ndeɗon heege wasa yeede ɗum woni ko tawte nder ndeɗon quotidien le quotidien gadden ndeɗo jayde Dakar Times ne arti koye natal makko kanko lamtoro Bourguédé Macky Coumba Thimbo wi ko l'Afrique pour nourrir le monde dunde Afrique so tawi tigui sembi ene wawi tigui joggade ganduɗa tigui ganduɗa ko windere nde kala e kuuɓalla saabu eɗen jogui ndiyam eɗen jogui leyɗele eɗen jogui ko yadata hen firti wadde ganduɗa tigui ko Afrique soit heeɓo walla mbiyen Afrique heblanaki oɗon développement mum ikkude heege kono kay oɗon sécurité alimentaire 205 millions de personnes à travers le monde pour faire face à l'insécurité alimentaire kina tolno
temedide million ngaji joyi innama ade e nder winderde ene wawi no wawi wurde ganda tigi on insécurité alimentaire walla mbiyen ngakkere nguura ɗo e nder ganda tigi johli winderde kala Afrique e potentiel mum Afrique ganda tigi e diƴƴi mum e ressource aji mum Afrique ndi ɗon leydi mum welndi Afrique ɗe ɗon maaji mum belɗe ene wayno noon ene wawno tigi jogade fartange wurnude hoore mum oɗon monde 1,4 milliard d'habitants 30 millions de mètres carrés avec plus de 60% des terres arables ɗum ko Afrique tan jogi ɗum gandati ɗeɗon leyɗele ɗam ɗon ndiyam kono Afrique on tama yo développé Sénégal e ɗiɗon investissement ji agricole oɗon budget général investissement yettima 12% kono ha joni de ala ko gasi ganda tigi saabu heɓani oɗo souveraineté alimentaire walla mbiyen heɓani tigi ɗon autosuffisance alimentaire bala nguɗon goomu walla mbiyen on boño bad noon eɓi waɗi eɓɓore mum ganda tigi peeje ɗe yaltini kono kay koppereji yaltini koppereji gam duuɓi joyyi yaltinde tigi ngal ɗon basal e nder dunde Afrique en ɓennan nde ɗon jayde Dakar Times gaddu en jayde enquête nouvel instrument de traque hakkunde président Macky Sall et Emmanuel Macron président leydi français e ko yotigi convention d'extradition ene judiciaire hakkunde ganda tigi leydi France e ndiɗon Sénégal ene wayno onon convention d'entraide judiciaire et extradition judiciaire waɗama examiné hanki to assemblée nationale française e ko yowite tigi ganda ko ñawoje fonno ñawoje ballal leydi France fade Sénégal taw kay kamɓe koye mabɓe hamɓe mbay ñaawde ngal ɗon ballal noon wonata ko politique wona militaire wona tigi ganda kay ko délit d'opinion ene wayno noon France tigi ganda ko suuti hen kongi ɗum ko hanki nde nduɗon suudu mabɓe sarɗi jooɗi ya gadden jayde vox populi testamaji to kewi to Pastef les patriotes caggal Ousmane Sonko nde wino testament mum pari ma Macky Sall ma kañum joni de ko goɗɗo wiyete ko Birame Souleye Diop kanko no wi ko testament makko pari yo Macky Sall ganda tigi so nawi Sonko yo nawerɓe kamɓe kala haaɓe keeɓi ganda tigi wase pitali mabɓe sababude oɗon hooreje Pastef sababude oɗon maire mo Ziguinchor wi noon ko Birame Souleye Diop le numéro 2 des patriotes noon tigi noɓe kewi wiide mo Sonko a fait son testament nous tous nous avons ganda tigi oɗon testament makko kanko tigi on ganda ko Birame Souleye Diop caggal kan jani ko be vox populi mbi ko Sonko va-t-il se présenter ou non à son procès mbele Ousmane Sonko ma noto e oɗon procès kanko e Adji Sarr ɓe daro e oɗon bar e yesso tigi oɗon juge to palais de justice mbele mo ya walla ala ɗum ko namdal ngal ganda waɗum jani ko be vox populi ɓe mbi ko ɓe ganda foof hanki o noon Ousmane Sonko wi ko ɗum yontani so yontiti wonde kaɗon ma haale ha ɗigga walla mbiyen mo undum ha ɗigga ɓesgu Sénégal ma laaɓe ɗum mbele mo ya walla o yahata kanko tigi on Seydina Ousmane Sonko no ɓe mbiyatamo président entre guillemets l'observateur ari koye natal makko ha joni kanko le maire de Ziguinchor hoorejo Pastef Ousmane Sonko Sonko les effets d'une pression ɓe mbi ko diagnostic d'un comportement guerrier ou suicidaire du leader de Pastef beele ganda tigi darde nde dari hande nde ko jambaragal walla ganda tigi ko heñorade walla yawnirade gueƴe mum yawnirade gueɗe mum kanko Ousmane Sonko ɗum ko namdal ngal waɗi ɓeɗon jani ko Ousmane Jiguen analyse psychologique e nder gandi Ousmane Sonko ko jamaragal ngal ɓurti walla ko yidde nde ɓurti walla ko pression yimɓeɓe ɓurti makko ɗum ko namdal saabu oɗon ɗiɗon discours aji ɗi ganduɗa tigui teskama makko kala sa la perception de la force extérieure que constitue la jeunesse renforce dans sa posture ene wayno ko ganduɗa tigui alhaali jeunesse o walla mbiyenna ɓuugui karala kese heeɓi tigui ganduɗa ko doole ɗe ganduɗa tigui ɗeɗon doole ene feeñe makko kanko Ousmane Sonko caggal kana garten koye natal makko kanko sohna Mimi Touré l'ancien ministre de la justice l'ancien premier ministre du Sénégal on ancien président du conseil économique social et environnemental on tigui ganda ko tête de liste Benno Bokk Yakaar sumgoji législative ɗaminnoɗo assemblée nationale kono kay wasi oɗon assemblée nationale joni te on 16 mum député waɗa ganda tigui itta to assemblée nationale ɓe mbi ko holko sakki less révélation hakkude Mimi e Macky remontrance et pleur hakkude tigui oɗon ex premier ministre e président Macky Sall e Mimi Touré holko sakki less holko woni ɗon hol karat walla kret hol ganda tigui ko ɓowli ɗon walla mbiyen ko heɗɗi ɗon ɗum ma en gartu hen gaddu jeyde ela jeyde li quotidien ɓe gari ko oɗo majorité présidentielle coalition Sam Sunu Rew namdi tigui ko plus de considération yo watte haqqille ganda tigui Pape Moudou Fall waɗi retracé oɗon voix gam deuxième quinquennat duuɓi joyi paaɗi arde taw kay ko président Macky Sall lamtoto ndiɗo leydi men Sénégal ɗin tigui woni kongi ɗi suuti kono kay ɗum woni yidde mabɓe kamɓe tigui on coalition Sam Sunu Rew gaddu en jande libération sona scandale tan ko révélation Goullo Diaw
dépôt ji ɗiɗi taw ko dépôt ji ɗi ganduɗa tigi clandestin ɗi ndewani lawol dépôt ji mbaɗa démantelé to Keur Massara taw koy ko dépôt ji poɗɗe réseau de trafic et de distribution de faux médicaments neutralisés ene wayno ganduɗa tigi ɗiɗon paabi ɗiɗi walla mbiyen paabi ɗiɗi mofternode poɗɗe ɗi ndewani lawol ɗiɗon paabi gonda tigi goni jaggaɗi to Keur Massara winon ko ɓeɗon jeynekoɓe libération poɗɗe kewɗe taw koye fayi ɗum junggo kono brigade de recherche mo Keur Massara nayi non gana tigi nena waɗa placé garde à vue oɗo saaha mo kaldaten na gadden jayde lasa natal makko kanko ñaccolo dossard 17 de Bavarois l'ancien numéro 10 des Reds konko woni Sadio Mané ene wayno noon oɗon trophée ANPS association nationale de la presse sportive mo ganduɗa tigi ardi ɗum ko gorko mo cempen woni Ablaye Thiam ene wayno noon ɓe kokki trophée ji mabɓe 2021 2022 Sadio Mané waɗi décroché meilleur joueur africain en Europe walla mbiyen meilleur joueur sénégalais en Europe ko kanko tigi ñacco kanko tigi waɗi ɗum décroché Sadio Mané ene wayno ganduɗa tigi ko ndeɗon jayde las quotidien goddirde no ɗo subaka en calminiɓe kamɓe kala yiɓen koɓe Pindi TV ami téléspectateur ɓe ganduɗa tigi ko jaggunoɓe guila hanki ho jokkuɓe jaggude ha hande tigi aɓe tawi nder dunde Europe aɓe tawi nder dunde Amérique aɓe tawi nder Asie et Océanie aɓe tawi tigi ɗo e dunde Afrique tenti tigi ganduɗa kay koye oɗon Afrique centrale Afrique du Nord kamɓe kala ɗon mbawi wonide aɓe calminama juurama au passage en calmini miñi men ganduɗa tigi sehil men o wiyete ko Fatimata Sow depuis l'Australie e jinana makko debbo jinana makko gorko eɗen gandi ganduɗa tigi ɓe lupora Pindi TV kala nde ari tigi fa tabarakallah haqqillaji mabɓe ine hen la salle debbo mo bedenki en calmini ɗum en juuri ɗum kenen calmini debbo mo wole bere wiyete ko Kadiata Talla madame Sow en calminimo passage kanko jinana makko debbo fa tabarakallah ɓesgu wode bere kala tawte toon ko wayno Modi Sien fa tabarakallah kamɓe kala en calminiɓe en juurimiɓe kona ɗum ko en calmini ɓen ɓe ganduɗa tigi ko rewindiɓe ganduɗa tigi ɗiɗon jayndeji ɓesgu ɗiɗon jayndeji ganduɗa tigi Pindi TV ɓesgu fulani kala tawteɓe nder johli dunde Baba Adama en calmini ɓe juurimiɓe en ñaguimiɓe duwaw en ñaguimiɓe yafuya en calmini ɓen kala ganduɗa tigi ko rewantoɓe Pindi TV yiɗɓe sehilaɓe jokkude kono yo mbat partagé mbaɗa abonné ɓe mbaɗa tigi ganduɗa ko aimé fa tabarakallah ɗum nawara gueɗɗe yesso ko ɗum tigi woni ballal mon fade Pindi TV wadde ko ngal ballal Pindi TV ñagui on pourquoi pas avant premier trimestre ganduɗa tigi ko 2023 taw en ganduɗa tigi en keeɓi 500 000 abonnés je peux croire à 1 million waɗon confiance mo wala 1 million bien sûr avec plaisir wona onon mbi 1 million ɗo 4 mois 5 mois 6 mois taw Pindi TV heɓi 1 million voilà c'est ça nan ɗon donc nak son jiiɗi ganduɗa tigi hoddira aray doole e ko way noon mugoji e émission ngaji Gulli Diaw fa tabarakallah jokke wadde abonné oɗon jokke wadde abonné Pindi TV ne jokke wadde on plaisir amis téléspectateurs de Pindi c'était Moussa Nia à l'antenne karallagal to wonno toon ko gorko mo Dagana Darou Salam woni Mansour Sow alias Thiat bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi men e roɓiɗo jaydeji ko janggo e oɗo waktu so hajiɗo Allah e tegoɓe Pindi TV yen ñalle jaam KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma